Aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe an e yiɓɓe an, miɗo ari e nde ɗo nokkuure yiɗo ñuuƴi. Ñuuƴi ɗi anndanɗaa a yaaɓay hara a annda. Ñuuƴi ko tawata a wonay si a ɓattaaki a yi'ata. Ñuuƴi ko tawata a tamata a annda a tami goɗɗum. Ɗiɗo hiɗi jokki en ɗan ngil kala hino gollude ko waawi kon fii ɓantal e suudu majji on, hoɗo majji on. Accee musidɓe mi holla on ɗum ɗo onon kadi. Ndaaren si tawi ɗum ɗo tappay en hakkille ɗen. Ko honɗum waɗi si tawi enen ɗen wuddira doole men ɗen? Ko honɗum waɗi si tawi si ɗen wuddira pehe men ɗen? Ko honɗum waɗi si ɗen wuddira kon ko Allah arkisi en? Accee ndaaron ɗo hakke. Ngil kala hino jokki. On yi'i? On yi'i lekkun kun? Ko ngil kala hino jokki. Kala yaltoyooji adda, no yahude addoya. Ɗo non ndungu ngun fof ko ɗo ɗum woni yurmondirde. E hino ɗo suudu ndu yi'oton. E hino ɗo cuuɗi ɗi no yaari non haa hewtoyi ka centre, ka saare nden tigi, tigi, tigi. O yi'i, o yi'i ko ñuungil woni ko ɓanti ɗum ɗo, musidɓe. Ko ñuungil de woni ko ɓanti ɗum ɗo. Ndaaree ɗo. Ndaaree golle ñuuƴi. Ñuungil. Min a wonay ko tooni nga yi'ata ngil. Ndaaree golle musidal ñuuƴi. Ndaaree golle ɓantal ñuuƴi. Ndaaree ko ñuuƴi golli. Mi holla on kadi suudu. O yi'i ndu ɗo suudu. Ko suudu majji on ni kadi. Ndu ɗo ko feereeru. Ndu woɗɗitaaki e capital majji on. Ɗin woni ɗon. Hooreeru ndun, ñuungil moolanaangil, ngil ɗo, on yi'i ɗo, ɗi ɗuuɗaa ɗo. Ko waɗi non, ɗo a yi'ay tun annda ko suudu hooreeɓe ɓen woni ɗo. O yi'i ɗo no deƴƴi ko palais on ni. Suudu ñuuƴi ɗin ni. Hara yo Allahu tabaraka wa ta'ala waɗu en hiɓɓondirayɓe fii ɓantugol o misiide men nden, ɓantugol hoɗo men ngon, ɓantugol leydi men ndin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.